Bandiraɓe tedduɓe ɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobo TV international on mbiyama jaam waale moon jaam hiire moon jaam wiyete moon no ko ɗi mbaɗen gartiɗo epinan ɗon kujoto kabaruji ɓurɗi tengtude jolmoɗe ndeɗon no yontere sikela e kabari puɗɗoto ko wite ono jillo Macky Sall e nder Casamance hatinto banggue Sédhiou to banggue e hono Marsassoum e nder ɗum hollitama ko wite wonno laabi kewɗi o jeeyi sababu haɗi e nden yultondirde caggal ɗum ɗon e kadi o holliti kala ko yowiti e hono Casamance naaɓe ha tengti dariɓe ngam wiide enen dartoɓe to MFDC o wirlima e rang fade mabɓe wiide kala ko yowiti hono caɗele gaddoje hono musibbaji nder leydi Sénégal ha ten nder Casamance ko taari ɗum yo mbaɗ feere ɓe joƴƴina ɗum ɗon ɓe jaɓana kala ko wiyete hono jaam e kisal ɗum woni hono nafoore leydi Sénégal nder ɗo ɗon kadi holliti e wirlima e rango fare dendagal hono sukaɓe leydi Sénégal laɓe wiide woto jappa wonande wona politicien komtoɗo men e gadda men wona caɗele caggal ɗum kadi to banggue jumaje jamaji o hurmiti ɗum o udditi ɗum laabi ɗem kaltaki wayno pont uji kadi kaletaki ɗum ɗon noon hollitama kadi ko waɗi toon milliard uji hay goto anda no foti nder ɗum ɗon o hollitama dendagal bandiraɓe guilay hono Sénégal naaɓe Casamance ha e sukaɓe ha e mawɓe ha e rewɓe ha e worɓe ha e wonande kadi yaruɓe tiri to banggue ceernagal ɓeɗon beltima e makko ha no fewi sanne simo wonɗo julno wonɗo udditno juma o julde mabɓe noon wi gila dawa dawi hay lamɗo goto meeɗani juldude mumen e nder leydi Sénégal ha tengti nder diwan Casamance caggal ɗum ɗon kadi ne wayno kanko Alhaji Macky Sall kanko hono sete makko molanago molo o yaɓɓani oɗo saaku to e nayyi e hono Madina Gounass ngam tawtorede wi noon dakamo ceerno Mamadou Saydou Ba yo welede Allah woni muɗum en tori o jomiraɗo joom baaɗe bawɗe o yo Allah jutno gurdam ceerno Amadou Tijani Ba nder ɗon en wayno kanko Alhaji Macky Sall so memrima ɗon on kadi o fatata ko ga en naayi eno Dakar nden noon won gueɗe kewɗe no wayno ha joni padimo ga en ha joni keddoɗen koto banggue Dakar ne wayno dako fuɗɗi ko ñande aljuma walla yimɓeɓe dawi ko ñande aljuma ñande aset o nden fuɗɗi nde fuɗɗi nde noon maɗum duumo keɗa won hakke balɗe sappo walla ni boom ha balɗe sappo e goho ha yadda e nangue taw ala ko yiyete toon so wona ko wiyete ko rewi Allah jokki enɗam so wona ko wiyete hono diine l'islam gueɗe ɓurɗe ɓurnade nder l'islam ma alquran Allah jangge ma juuluji so keyde jamma ñalawma juule kono kadi kala ko wiyete hono beyti kala wiyete no wajibaji gartiroje kala neɗɗo e l'islam kala neɗɗo e nder Allah walla ruttade nder diine muɗum hayso woɗɗano diine muɗum ɓeydo kadi waɗade diine muɗum sikela ko ɗum ɗon joɗɗori waɗede ni yendirde noon hono bandiraɓe umriɓe ha to nden leydi Mauritania ha to banggue leydi Mali Guinée Bissau Guinée Conakry hen saahaji ummotoɓe ha to nde wona banggueji Europe so ɗum ɗon ɓenni bandiraɓe tedduɓe ha joni Jobbo TV international oɗo saaha teskama ko witeno caɗele noon ko caɗele gonɗe to nayyi hono leydi Tunisie e gardugol hono Kayit Saïed en wayno kanko wi ko dendagal hono Afrique naaɓe ha tengti e ɓaleɓe wurnoɓe walla wurɓe nder leydi makko kañum foof ɗo mbaɗa feere jaltaɗa ni ko yaawi e ko yacci ɗum noon muusi no fewi muusi ɓaleɓe seeɗa Afrique naaɓe nder ɗum noon hollitama ko hande hono leydi Guinée ene jeeya e nelduɓe lanadi o yo mbaɗ feere sukaɓe men garta ko yaawi e ko yacci ɓe noon garti jaɓɓama te jaɓɓima to kadi ko wonande hono Mamadou Doumbouya caggal ɗum kadi ko wiyete hono leydi Côte d'Ivoire kañumen kadi leldi lano men ndi o wonande sukaɓe men walla étudiant ji men dendagal wurnoɓe to kañum fof yo mbaɗ feere garta ko yaawi e ko yacci ko noon oɗo saaha caɗele ɓuuri duuma tigui tigui nder leydi Sénégal saabu Sénégal naaɓe tampi lorli toon nan guula e nan luuka kolliti yo mbaɗe feere ɓe ledde lana ndi o beɗen mbawa artude ko yaawi e ko yacci ken noon ɗum ɗon ha joni koko ronka nder ɗum noon hollitama kadi ɓe jokkodirno ko wonande hono consil gonɗo toon enen ɓen mbiɓe yo cabbo tan ma mbaɗa feere fof ha noɓe kotiri walla kadi noɓe cakkirana affaire kono noon wajibi gadiɗo o ko goto ɓe foof to yaltu nokku mo woni o otoɓe jaaha eɓe cirkila walla eɓe pelta e nder laabi ɗum ɗon ala goto foof yo heddo e nokku mo heddi o so Allah jaaɓi ma peeje mbaɗe kono noon kamɓe oɗo saaha kolliti wi ele wona leydi Sénégal naaɓe eɓen tampine eɓen lorle eɓen gulle eɓen luuke ɗum noon ko eranga faade dendagal leydi Sénégal naaɓe ha tengti laamu leydi Sénégal e gardugol Alhaji Macky Sall yoɓe mbaɗ feere ɓe nelde kaɗo e enna lana ndi o ko yaahi eko yacci beele ɓe mbawa artude hen siibu sen ƴetti ɗo joni yeeri won goto e Sénégal naaɓe mo ganduɗa wonno ko menuisier métallique mo ganduɗa gueɗe muɗum jaari koto banggue hono jamɗe oɗon liggodtono ko wiyete hono arabe tubakoɓe arabe Tunisie
na jafore nder wonde ne liganal nde on dawta o limi waɗi feere jalta ko yaawi e ko yacci han kadi luɓorami gallam luɓorami liggeyam e caggal ɗon ne kadi wonande kamɓe ha joni hono afrique naaɓe wonɓe toon ɓe ko cente cente guila cuulan tokoson guilay tiggoyon ha e entaɓe ha e étudiant ji ha eɓe ganduɗa gollannoɓe toon kañumen fof kadi ko nan ƴefti bagage mumen kadi to hay e banggue laabi to sono ƴefti lawol enen koto en tampini ha no fewi tawa ala ko jeeyi sababu mum so wona ko kañumen ko ɓalleɓe kadi hono policier ji kana so darmaɓe tampiniɓe ha no fewi sanne caggal ɗon kadi hay nder leydi Tunisie won Tunisie naaɓe tigui rigui jaaɓe e nder hen ɓeɗon koyemen kadi mettini hen ha no fewi sanne ha mbaɗi sappo wiide kañumen ko waɗa toon ko enen musidɓe men ha no fewi sanne caggal ɗon kadi wonande hono Sénégal la wonɓe to ene hono leydi Faransi kañumen koyemen kadi mbaɗi toon pottite mawɗe taɗen pottite kadi ala ko jeeyi sababu muɗum so wona hollide météo men ha no fewi wonande hono Kaïdi Saïd gam gangu muɗum e hakkude mum e ɓalleɓe Afrique naaɓe ɗum noon addi haala ha no fewi sanne beele janggo e jaam ɗum ɗon wawata addude caɗele hakkude yoga e leyɗele hakkude mumen e leydi Tunisie heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jombo TV international kono noon kadi oɗo saaha kalta ko wiyete oɗon jillu ngoɗon jillu ko jillu hono Emmanuel Macron jillu muɗum e nder Afrique hakkudeji mbiɗa Afrique central wayno yillima leyɗele kewɗe yillima ko adi ko foof ko leydi Gabon ko ɗon tigui adi nde waɗi ɗo nde o joddimay hono horejo leydi ndi o jiwti ko heewi ha tengti wadde peeje foof ha wallude kadi e sembinde kala wiyete hono ladde mabɓe nde hole peeje jaɓɓeteɗe walla hole peeje baɗeteɗe beele lukku mabɓe o ene wawa sembinede ha no fewi beele leɗɗe ɗe e mbawa kadi yuɓɓitinde ha ɓeydo yuɓɓude ɗum noon kanko ha joni hono Ali Bongo kamɓe foof ɓe joddima ɓe jewtidi hen ha no fewi sanne kono ittata kadi won yimɓe ɓe beltaki e wonande hono jillu makko ndu siw won yimɓe ha joni mbaɗi feere foof mbi kanko hoto naat nder dunde Afrique ha tengti e wonande to banggue Afrique hakkudejo ɗum noon ala ko jeeyi sababu muɗum sowona hollide tan oɗo saaha ene wayno yoga e wona leyɗele ko yidde yaltude ko wiyete e hono dunde Afrique leydi Faraysé so ɗum ɓenni ha joni bandiraɓe tedduɓe en jaltano ɗon caggal nde ummi leydi Côte d'Ivoire o jettima to ene hono banggue Angola ɗo ene kadi yewtidi e yoga e wonande hono hilifaɓe Angola naɓe e wonande kadi won nokkuji ɗo leyɗele ɗe o rendinta e ñalawma goto haymin hakke ñalawma goto rendinta ɗumen o yaani taw ñalawma goto yahata e mumen e nder ɗon hollitama yeehi Congo ɗon kadi ne wayno o jaɓɓama ɗon ha no fewi sanne kono kadi won yimɓe ɓe beltanakimo banggue o banggue oɗo saaha cifnen bandiraɓe tan wayno kanko jillu makko ala ko jeeyi sababu ɗum sowona hollidde kadi hono ko wiyete e nder hakkude leyɗele Afrique hakkude leydi Faraysé oɗo saaha wiyete hono caɗele kanko ne holliti hay caɗele gote ngala hen tene kadi hoto yimɓe cikku mataw o yiiɗi ko bonnude walla ɓe jiiɗi ko ustude doole walla ustude walla bonnande kala wiyete hono dunde Afrique e cikal noon bandiraɓe tedduɓe sen gummi to tucca holto faya oɗo saaha ene wayno koko yowiti e hono gueɗe tawɗen gueɗe ɗen ko gueɗe jeytuɗo banggue hono cinéma to ene hono cinéma batteɗo to e leydi wonande hono Burkina Faso ko mbiyata hono FESFACO hitande foof ene waɗa kala nde waɗi kadi ene wayno ko yowiti hono cinémaji yonande wona yimɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe wawde tigui yuɓɓinde yurnude fewnude kala ko wiyete hono cinéma o ene wayno ɓen keewi ardoyde toon ɗum ɗo noon o yowiti e hono Ousmane Sembène haaju muɗum e golle muɗum voilà ko wonno ko ɓuuri tengtude gueɗe muɗum sowona wadde ko wiyete hono cinémaji walla ko wiyete hono ngate ɓosoje kaloje no Mamadou Samba Diop hewno wiide ɗum ni nder ɗum noon yo gay e yimɓe tawtornoɓe keeɓi hen ko wiyete hono fartange mawɗo e nder ɗum ɗo noon wonande ko wiyete onon jeenari ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe wayno kañumen keeɓi toon jeenari saabu golle mumen e balle mumen e darde mumen e gollanade kala ko wiyete hono cinéma o golle mabɓe tinnama tiguirigui kono noon kadi ko wiyete hono Ousmane Sembène mo kalin ɗo joni joni ni henna e kala saaha golle makko e darde makko ene siftore toon wonande won yimɓe yaaɓe ha toon e hono ɗum wiya monument makko ɗo ɗon kadi ne wayno yimɓe jii ɗum jeeɓi ɗum darima kala ko wiyete hono pinal caggal ɗum kadi ko wiyete hono hoorejo walla gardiɗo kala ko wiyete hono pinal ngal ministre de la culture jagorɗo wonande hono oɗo en jeeyaɗo Allah ɓe ganduɗa darde men foof darnade kala ko wiyete hono pinal ngal e on ɗon woni hono Aliou Sow wayno kankone hono nandu makko gonɗo to ene hono
hono nder leydi Burkina Faso kamɓe fof ɓe darima ngam darnade kala wiyete hono gueɗe ɓurɗe yuɓɓude e ƴewde kadi hole peeje ɓe cakkata beele en mbawa gollodiri to banggue sinéma ji ɗi en mbawa kadi ƴellide kala ko wiyete hono cinéma ji ɗi bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ma jafo ɗon no fewi eɗen jiiɗi on haalde walla jurnade ha no fewi ko noon saaha ene faaɗi Allah jarama on jarama nokko Abdoulaye Sarr arano ɗon ngam yewtinande ɗon kala ko wiyete hono kabaruji ɓurɗe tengtude e nder nde ɗon yontere on jarama